Kitaabu 7, baabu 17, ka Mulakhasul Fiqh, no yewtan fi ahkamil wikala, fii ñaawooje, e ko ɗum woni tuugagol, fawagol, yondinorgol. Al wikalatu, ko wi'etee tuugagol yondinora bi fathil waaw, sabu ko waaw on waɗa kon poccal dow wi'a wa, al wakalatu. Wa kasruha, no selli kadi ko mi adii janngude kon waɗugol waaw on poccal ley wi'a al wikalatu, fow no selli. Wikala, wakala, fow no selli. Ko woni ɗum at tafwid, ko fawgol legoy. Ay, ufawwidu amri, masalan, ka Qur'an, ka suratu Ghafir to, so on annditi, ufawwidu amri, mi fawi fiyaake on. Ay, at tafwid, ko fawgol. Taqulu hino wi'e kadi, wakkaltu amri ila Allah. Mi fawi fiyaake an ɗen ka Allah. Fawwadtu amri ila Allah, wakkaltu amri ila Allah, fof ko gootum. Ay, fawwadtuhu, mi fawi ɗum ɗo ilayhi faade makko. Wastilahan ka sariya, istinabatun, ko tuugande jaizun dagiinde, at tasarruf, tawata nde no yiltindire mithlahu yeru muɗum fima tadkhuluhu niyaba, kon ko wawata natude e muɗum lontingol. Awa wa hiya ɗum non jaizatun ko dagi ɗum bil kitabi ka deftere wa sunnati e ka sunna, wal ijma'i e fottanegol jungo joomiraaɓe gannde ɓen. Seede on qala ta'ala, Allah daali, "Fab'athu, immine, ahadakum, goɗɗo e mooɗon, bi waraqikum, e wondude e ɗi mbuuɗi mon, haadi ɗiɗo, ilal Madina, faade e Madina." Ka surat Kaf. On anndi imminɓe ɓen, ɓe hoolori oɗa, ɓe fawi fiyaake maɓɓe on oɗa, on mo ɓe neli fi nden fiyaake ɗon. Wa qala ta'ala, Allah daali, qala, wiiji, "Alni, waɗan ala khaza'inil ardi inni hafizun alim." Waɗan ka ministre de l'économie et des finances. Anndi ɗon kadi nomuɗo mo on, on haray o fawi fiyaake makko ɗen e makko. Kono ko fiyaake dagiiɗe non waɗegol e jiyaaɗo de, no woodi fiyaake ɗe a waawata fawde goɗɗo e mum si wonaa Allah. Wa qala ta'ala, Allah daali, "Wal amilina alayha," e ɓen gollayɓe e hoore zakka on. Anndi ɗum kadi ko halfinaaɓe ɓen. Wa wakkala sallallahu alaihi wasallama, Nelaaɗo Allah on halfini Urwatu bunil Ja'd fi shira'i shat, fi soodoygol dammi. Wa Aba Rafi'u, e oɗo wi'eteeɗo Aba Rafi'u, ɓe halfini oɗo kadi fi tazawwujihi, e nder jombugol maɓɓe ngol kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, Maymuna, neene Maymuna, ɓe halfini on no yo on ɗo yaw jombana ɓe. Wa kana, Nelaaɗo laati, yab'athu, hiɓe imminayno amalahu, e ummalahu, gollayɓe maɓɓe ɓen, li qabdi zakat, fi yawgol ƴantoya zakkaaji ɗin, tama ɗi adda. Wa dhakara, ɓe jantiki kadi al muwaffiq, e hawrondinal, e o ɗo wi'eteeɗo muwaffiq, wa dhakara, jantiki kadi al mufiqu, o wi'eteeɗo mufiqu, wa ghayri, e koy naamo, ijma'ul umma, fottangol mofte ɗen fow, ala jawazil wakala, e dow dagagol halfingol goɗɗo fil jumlati, e nder jumla, wal hajati, e haaju, da'iyatan, nodduɗo ilayha, faade e mum. Id ko waɗi la yumkinu, newantaako kulla ahadin, kala goɗɗo. Huunde kala ko ene tata eno newani ma goɗɗum, be halfina goɗɗo, accira goɗɗo yo huwane. La yumkinu, newataako kullu ahadin, o kala neɗɗo, fi'ilun, gollugol, ma yahtaju ilayhi, ko hatonjini kon faade muɗum, gollangol ɗum ɗon fof bi nafsi, hoore makko, goɗɗum taway be o halfina goɗɗo. Ma tan aqidu bi, konko fiɓete non e muɗum alwakala, ko ɗum woni halfingol ngol, accirgol ngol. Tun tan aqidu, hino fiɓe alwakalatu accirgol ngol, bi kulli qawlin, e kala konngol, yadullu ngol no tindina, alal idini, e dow yaanugol. Masalan, wano wiigol, "If'al kada," yehi huwa ɗum ɗo. Anndi a accirimo ɗum ɗon, a yondinorimo ɗum ɗon. Aw adantu laka fi fi'ili kada, he, ma ɗum wiigo, he, mi yananima huwo e hunde kaari. Ɗum ɗon fof ko konngol hollungol fiɓaama, hino dagi. Wala si hino sellira kadi alqubulu jaɓugol ngol, alal fawri dow hittingol e huwugol ko acciragol. Wa ala tarahi e dow newingol kadi, bi kulli qawlin e kala konngol, aw fi'lin ma ɗum kuugal, wa ala tarahi e dow newnirgol, bi kulli qawlin kala konngol, aw fi'lin ma ɗum gollal, yadullu ngol no tindina alal qubuli jaɓugol mum. Mo inni, "Mi jaɓi." Haray ɗum ɗon o newini jaɓugol ngol. Mo immike tun wi'aali jaɓi, kono immike tun daranike gollal ngal, ɗum ɗo kadi holli o jaɓi. Li anna qubulu wikala'ihi, sabu no jaɓugol halfinande makko nden alayhi e dow muɗum, sabu jaɓugol halfingol makko ngol kanko Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, kana laatike mutarakhiyan, ko newi ɗum, ko newnor ɗum an tawkili gaayi halfingol mo iyahum faade maɓɓe. Wa tasihhu, hino sella kadi alwikalatu accirgol ngol, halfingol ngol, mu'aqqitatun, ta ko waƙintina ɗum, wa mu'allaqatun, ta ko wengira ɗum kadi bi shartin, sabu shart. Kan yaqula, wano nde on tigi wiyata, "He, anta wakili shahran, he, ko an mi halfini ɗum e nder lewru nani." Wa ka qawlihi, e wi'ugol kadi, "Idha tammat ijaratu dari," he, si tawi woni tun timmi njoddi galle an ɗen, si tawi woni tun njoddi galle an ɗen lanni timmude, lanni yaltude, hara mi yamirima fa bi'iha, yeeyuɗe. On faami? Wa yu'tabaru, hino taske kadi ta'yinil wakil, toɗɗanagol wona ɗo accirede on. Fala tan'aqidu, tawata wawatake fiɓede bi qawlihi, sabu konngol makko. Fala tan'aqidu, tawa fiɓetake bi qawli, sabu wiigol makko, "Wakkaltu ahadu hadayni," he, mi halfini goto e ɓeɗo ɗiɗo. Aw bi tawkili ma ɗum, he, ko sabu halfinande man la yu'rafu, man la ya'rifu, on mo anda. Fala tan'aqidu, fiɓirtake tun, sellata fiɓirgol halfingol ngol bi qawli, sabu wi'ugol mo, "Wakkaltu ahadu hadayni," he, mi halfini goto e ɓeɗo ɗiɗo, ɗon haray dagotako, par ce que andaka ko hombo. Aw bi tawkil, ma ɗum wakkilirgol goɗɗo, halfinirgol goɗɗo, man la yu'rafuhu, on mo andaka, he, mi halfini goɗɗo arɗo huwi ɗo, ta ɗon kadi andinaka, ɗon kadi sellata. Ma yasihu, kon ko sellata non joni, at tawkil, accirgol goɗɗo, fihi, e muɗum. Yasihu, hino sella at tawkil, accirgol, fi kulli, e nder kala ma tadkhuluhu niyaba, kon ko lontande natata e muɗum, min huquqil adamiyin, immorde haqqeji yimɓe ɓen, min al uqudi, immorde e haqqeji, wal fusuqi, min al uqudi, immorde e fiɓugol, wal fusuqi, e firtugol. Kala ko tawata goɗɗo no gasa lontade e mum, masalan, mi lontini kaari yo yaw o ñamanala, ɗon sellata. Mi lontini kaari yo yahanan hurgo, ɗon sellata. Mi lontini kaari yo yaw o juulanala, sellata. Mi lontini kaari, yo yahu o yottanolam ɓeyngu am. Fandi ɗiɗo fof gasata. Fal uqudu, ahodugol ngol, fiɓugol ahdi ndin, masalan, misal, al bay'u, ko yeeyugol, wa shira'i, e soodugol, wal ijarati, e luwingol, wal qardu, e ñawlingol, wal mudarabati, e waɗugol huunde. Ɗum ɗo ko golle yankoje e dagiɗe ka halfina goɗɗo. Wal fusuq, ko wiyete firtugol, kat talaqi, ko wano cergal, wal khul'i, e sortagol e ko haldida few, wal itiqi, rinɗingol goɗɗo, wal iqalati, e wurtugol. Ɗum ɗo kadi no selli ka accira goɗɗo. Wa tasihu, ino sella al wikalatu, accirgol ngol, fi kullin, e kala hunde nde andanɗa hoore ma, ma tadkhuluhu, kon ko wawata natude e muɗum, an niyabatu, lontingol goɗɗo, fi huquqillah, e haqqeji Allah, min al ibadati, immorde e dewe. On faami ka? Ka tafriqi sadaqa, no sendugol sadaka. E bon, joni aray kommaro ɗon, mi waɗi on saku ɗon sadaka, joni, yahu, ma wano suuma e on natire no andi hande hiɗen e 28 sabburu suuma e ka. Joni masalan, o suuma e on ɗo darade ɗon ila faɗɗi jango, si suuma e on darike, on saku sukkar ɗon ma on ton sukkar ɗon, yaw mi accirima, yaw sendana kaari e kaari ma sendana wonɓe ton ɓe fof kala tel, tel, tel. Ɗon ino dagi accirgol goɗɗo. Wa ikhraji zakati, e yaltingol zakka. Bon joni, haray ka suuma e ɗo, mi duwa itude zakka, haray mi halfinima, yaw limanalan anda ko tel, yaltina zakka on. Wan nadri, e fodore, wal kaffarati, e waɗugol kaffara, wal hajji, e hajjugol. No selli kay accira goɗɗo yo hajjane, say an a heɓi nganto yiltay ngoma hajju, ngo tawata a wata yaade hajju few. Wano nayewu, wano nawnare. Wal umrata, e waɗugol umra. Li wurudil adillati, sabu non jolugol dalilaji ɗin, bi dhalika, e lontingol goɗɗo ɗum. Wa amma ma la tadkhuluhu niyaba, amma kon ko lontagol wata natude e muɗum min huquqillahi ta'ala, immorde e haqqeji Allah, haray ɗon nde, fala yasihu, sellata, at tawkil, lontingol goɗɗo fi e mum. Wa ɗum al ibadatul badaniya, ko dewe ɓandu yankoje ɗen, kas salati, was sawmi, wat tahara, min al hadas. Wono juulugol e horugol e salligagol. E yahi salligano ɗalan ɗon. Mi acciri kaali yo salligano lan. Mi acciri kaari yo juulana. Mi acciri kaari yo horana. Ɗum ɗo fof dagotako. Li anna dhalika, sabu ɗum ɗo yata'allaqu, hino yowiti, bi badani, e gollitirgol ɓandu, man huwa alayhi, on mo fawi. Wa tasihhu, no sella non, al wikalatu, halfingol, accirgol, fi ithbatil hudud, e tabintingol hiddiji ɗin. Wastifaiha, e hunnugol ɗi. Li qawli sallallahu alaihi wasallama, "Waghdu, daw, ya Unais, ko ayo Anasi, daw jango ila mar'ati hadha, faade ka o sonnajo ɗo. Landoɗamo, fa in itarafat, so qirritike o waɗiri zina, farjumha, rajimamo." Nelaɗo halfini ɗum ɗon o ɗo. Muttafaqun alayh. Walaysa, wonali non, lil wakil, hino wodani halfina ɗon, an yuwakkila, kanko kadi nde o halfinta goɗɗo, fima wukkila fi, ko halfina kon e mum. Ɗum ɗon kadi wawata dagade illa fi masail, so wona e nder piiji yogaji. Waya ko wonata ɗin, ko ɗi nayi. Al awwal, aranun ɗum, idha ajaza lahu al muwakkala, si tawi daginanimo ɗum al muwakkala, on halfinɗomo dhalika ɗum. Si tawi woni mi accirima ya waɗu goɗɗum, mi yiltike min ni, sa heɓali feere kadi, haray an kadi ɗa wawi nelde goɗɗo, haray ɗon no dagi. Bi an yaqula, wano nde wiyata, "He, wukkila, wakkil idha shi'ta, he, mi nelima ɗum, an kan noon siɗa faala ɗa wawi nelde goɗɗo de, ɗon mi udditanima dambugal." Aw yaqulu, ma wiya, "Isna ma shi'ta, he, mi accirima ɗum ɗo nani, yaw huwa no faalira ɗa o, yo huwo tun." Ɗon iɗa wawi huwude, iɗa wawi ƴettude golloɓe, iɗa wawi landade goɗɗo yo huwane. Sarti arano on no. Athaniyatu, ɗin mun ɗum, idha kana silatika al amalul muwakkala fi, golle halfinaɗe ɗen e mum, la yatawallahu, wawata hikkaɗe ɗe, wawata handida e majje mithlahu, sifa on acciraɗo ɗon. Li kawni, sabu latagol mo, min ashrafi nas, ko jeyaɗo e ɓurɗo e teddude yimɓe ɓen, mutrafi'ina, ɓantiɓe daraja, an mithli dhalika al amal, e fi sifa gollugol ɗen ɗon golle. Masalan, lanɗo on, ma imam on, ma karamokojo on, min na he mi accirima asana o kat kare nani, ma vidanan e o ɗo dus, ma waɗanan ɗe ɗo karoje, ma ɗum lotanan o oto. Ɗon, mi waɗi sharti yo halfin goɗɗo kanko kadi, mi waɗa sharti, ma dama na aden handuɗo e ɗen ɗon golle, ray si mi haalanimo ɗum ɗon, ko be o ɗaɓɓa daranotoɗo ɗen ɗon. Kanko o handa e daranogol ɗum ɗon. On faami ka? As-salisatu, tataɓum ɗum, idha ajiza, si tawi o ronku few, anil amali, e gaay gollugol, alladhi, ɗen golle, ukkila fi, ɗe o halfina. Mi halfinima ya gollu ɗum, mi waɗali sharti ya halfin goɗɗo. Kono a daranike a rewi rewete ɗin fo a ronku. A yi'i wawɗo. Ɗon no selli an kadi ka accira on ɗon. Arrabi'atu, sharti nayaɓo on, e sakkitoro on. Idha kana, si laatike, la yahsunul amal, o wawata moƴƴinde golle ɗen, alladhi, ɗen, wukila fihi, ɗe o halfina. Mo wawi gollude koy, kono wawata gollude no haniri non. Wa fi hadhihi al ahwal, e nder ɗiɗo alhaaliji, la yajuzu lahu, dagantako mo, an yuwakkila, ɗiɗo fo aray no dagi nde o halfinta ka, kono dagantako mo nde o halfinta kan kadi illa aminan, si wona hoolaɗo. Li annahu, sabu kanko, lam yu'dhan lahu, o andi o yanananoka fi tawkilin e halfingol man laysa bi aminin, on mo tawata wona hoolaɗo, on andi ka, par ce que ko kanko tigi accira. Ko sabu ngantinagol angal wawugol makko, ma feƴƴangol mo nden hunde ɗon, ko ɗum watta si o lontine. Jon non ko be o ndaara hoolaɗo, sellata ka o halfinara na hoolaɗo. Wal wikala, halfingol, aqdi jaizin, fiɓoygol hunde daginde, min at-tarifain, immorde e cenɗe ɗen ɗiɗi. Bi mana fiɓindoɓe haɗi ɓen ɗiɗo. Li anna, sabu ɗum, min jihatin, ko immorde e bangal al muwakkal, muwakkalul idin, halfinande, duŋinande, yanande legoy. Wa min jihatil wakil, e immorde e sengo kadi halfinteɗo on, badulu naf'in, ko funsugol nafoore nden. Wa kilahuma, ɗiɗo ɗiɗi kala gayru lazimin, wona waɗɗiɗi. Fa li kulli wahidin minhuma, no waɗani goto kala e maɓɓe ɗiɗo, fusquha, bonnutugol ɗum, fi ayi waqtin sha'a, e nder kala leer mo faala. Mubtilatul wakalatu, bonnitayɗi ɗin non halfinande nden. Mi accirima ya huwu ɗum ɗo, ko ɗum waɗata ha bonta ko mi accirma kon. Tabtulu, hino bontira alwikalatu accirande nden, bi fusqi ahadima, bonnutugol goɗɗo e maɓɓe, aw mawtihima, mayugol goɗɗo e maɓɓe, aw jununihi, ma feetugol goɗɗo e maɓɓe, al mutbaq, feetere Hippinde few, bonnunde hakkil few. Mi halfinima ya huwanan a maayi, ɗon haala walike. Mi halfinima ya huwanan min he ko mi halfinno ma nani, ko mi accirno ma ila hande Tamimu. Mba he ko min accirno ɗa nani Abdullah ka ila hande mi ala e mum. Ɗon woni bonnugol goɗɗo e maɓɓe. Ma fetugol makko kanko halfinaɗo on. E annal wikala, sabu noon halfingol ngol, tatamidu hino tuugo alhayata e ngurdam wala aqli e haqqil. Fa idha in taqaya, si ɗin ɗon ɗiɗi eggi iwi e neɗɗo on. Intafat, fa idha intafaya, si ɗiɗo ɗiɗi riiwike iwi, hara intafat riiwike kadi suhbatiha wondugol e muɗum. Wa tabtulu boniri bi ajazil muwakkal, sabu ronkugol halfinaɗo on lil wakili fi hunde nde o halfinande. Wa tabtulu boniray, hino bonira kadi bil hajar, sabu heedegol ala safihin e dow, ala safihi e dow njofojo, wakilan halfinaɗo, kana laatiɗo aw mawkulan foti ko halfinɗo. Wa tabtulu hino bonira kadi bil hijri, sabu heedegol ala safi e dow njofojo. Wakilan halfinɗo on kana laati aw mawkulan ka ko halfinaɗo. Mi accirama hunde, heɓa njofoyagal e bonugol haqqille, laamu ngun, ma ɗum waliyaɓe maɗa ɓen daro, ittama hay e jawdi maɗa ndin, ɓe toŋanama ferlisagol e mayri, ta joni ko kamɓe o kippi e mayri. Ka ɓe ittuma ɗon e kum makun, aray ko ɗon kadi boni, kadi selli, kadi ya iw e ko mi accirma kon. Li zawali, sabu dirtugol iwa ahliyati tasarruf, yimɓe yagal, bi ahliyatu tasarruf, handugol e dirisugol ngol. Ma yajuzu kon ko dagoto non fi e muɗum joni at-tawkil wa tawakkul, halfingol e halfinegol. Wa man lahu tasarruf, kala mo wodani ɗum dirisugol fi shay'in e hunde, fala waray no wodani mo at-tawkil, halfingol, wa tawakkul e halfinegol fi e mum. Wa man la yasihu, kala on mo sellata tasarrufuhu, ferlisagol makko, ɗum woni dirisugol makko bi nafsi, hoore makko kanko tigi, fa na'ibuhu, haray ko halfingol mo ɗum ɗon lontinamo, awla ɓuri handude. Wa man wakkala, wa man wukkila, kala halfinaɗo fi bay'in, fi yeeygol goɗɗum, aw shira'in, ma soodugol, lam yabi, tawata non o yeeyanaali, wa lam yashtari, o soodanaali, min nafsi, immorde hoore makko haa hande. Li anna al arfa, sabu non ko annda kon, fil bay'i, e ngeyngu ngun, bay'u rajuli, e ko ngeyngu neɗɗo min ghayrihi, immorde e tana makko. Wa li anna, e sabu ɗum, talhaquhu tuhumatun, jokkay mo ko wiyete kon tuume. Wa kadha, ko wano non, la yasihu, sellata, bay'uhu, yeeygol makko, wa shira'u, e soodugol makko, min waladi, immorde e ɓiɗɗo makko, wa walidihi, e jibinɓe mo ɓen, wa zawjati, e ɓeyngu makko, wa sa'iri, e denndangal man la tuqbalu, on mo tawata jaɓataake, shahadatahu, seedeyagal muɗum, lahu, wonande mo. Li annahu, sabu ɓe no kanko mutuhimun, haray ko tuumaɗo fi haqqim, e nder haqqeji ɓeɗo ɗin, ka tuhumati, wano o tuumirano fi haqqi nafsi, e haqqe hoore makko. Ma yata'allaq, kon ko yowiti non joni, bil muwakkal, e ko halfinte kon. Wa ma yata'allaq, e kon ko yowiti bil wakil, halfinte ɗon, min at-tasarrufat, immorde ferlisale. Yata'allaq, no yowito, bil muwakkal, e kon ko halfinte huququl aqdi, haqqeji finde nden, min taslimi thaman, immorde jonnugol coggu ngun, wa qabdil mubi'i, e jaɓugol yeeyowo on, wa raddin, e ruttugol, bil ayibi, ayibi on, wa damani darki, e ƴettugol garanti heftugol fi mum, faama fi mum, humpito fi mum. Wal wakil, accira ɗon fil bay'i, e ngeyngu ngun, yaslimul mubi'i, ko ɗum woni jonnugol wonɗo yeeyide on. Wala yatasallam, o jaɓata athamanu coggu ngun, bi ghayri idhnil muwakkil, ko alda e yaanugol halfinɗo on, aw qarinatin, ma ɗum jolkondiral. Tadullungol ngal hino tindina alal idhin, e dow yanande. Kama law ba'ahu, wano woniri so yeeyi ɗum fi mahillin, e nder nokkure, yudi'u, nde yeeboto fi e muɗum athamanu coggu ngun, law lam yaqbuduhu, hay si tawi woni o jaɓano ɗum. Wal wakil, halfingol ngol fi shira'i, ka soodugol, yusallamu hino jaɓe athamanu coggu ngun. Li annahu sabu ɗum min tatimmatihi ko jeya ɗum e timmugol coggu ngun non, ngeyngu ngun wa huquqihi e haqqeji mum. Wal wakili halfingol non fil khusumati e nder wenje ɗen la yuqbadu. Ɗum ɗon jaɓetake. Wal wakil halfingol fil qabdi e nder tamugol, jaɓugol, yukhasam. Yiltoɗen seeɗa, wal wakil halfingol ngol fil khusuma ka poɗondirgol, ka diskutugol, la yuqbadu, ɗum ɗon jaɓetake. Wal wakil halfingol non fil qabdi ka jaɓoygol, ka yawgol tama, ɗon yukhasimun, waɗete diskutugol seeɗa, yewtereji seeɗa, legoy awa, ɗuytu ɓeydu, poɗondirgol yewtere seeɗa. Li annahu sabu ɗon, la yatawassal ilayh, o wawata hewtude e muɗum o hendo cokku ngu illa biya sabu, si wona sabu nden yewtere ɗon. Ma yalzimul wakil, ko honɗum non waɗɗinta? Ma yalzimu, kon ko waɗɗi non joni al wakil halfina ɗon damanuhu, fawtagol muɗum, wa ma la yalzimu, e kon ko waɗɗaki mo. Al wakil halfina ɗon, accira ɗon, aminun ko hoolaɗo, la yadmanu, o fawtota ko fes, ma talafu, kala ko boni, kala ko perdi, biyadi e jungo makko, min gayri tafuritin, ko alda e welsindare, wala ta'addinu, ko alda e jaggitere. Sa acciri goɗɗo yo huwane goɗɗum, kala ko bonirimo, ma dama na welsindare makko e teware makko, haray o fawtaki, o yoɓata. Fa in farrata, so welsindike non ha boni, aw ta'adda, ma o jaggiti, aw talaba minhu al-mala, ma o ɗaɓɓiri ɗum jawdi, famtana, aw talaba minhu, ma o ɗaɓɓirimo al-mala jawdi, famtana, o salike min dafi jonnutugol jawdi ndin li gayri udurin, ko alda e nganto, haray ɗon damina, o fawtoto, alegoy ɗon ko garanti mum, o yoɓay. Wa yaqbul, e jaɓete qawlul wakili, konngol halfin ɗon, haray ko konngol on ɗon ngol ƴettete, fi ma wukila fihi, e fi konko halfini e muɗum. Min bi'in, immorde yeeyugol, wa ijaratin, e luwingol, haray ko accirɗo yo yeeye on, ma accirɗo yo luwe on, haray ko konngol on ɗon ngol ƴettete. Wa ijaratu e luwingol. Annahu ɗum ko woni luwingol qabdu samani, ko yawgol jaɓoya coggu ngu. Wal ujrati luwingol, wa talafa, wal ajrat. Wal ujratu haray ɗo luwingol ngol, wa talafan e bonugol muɗum ngol fo biyadihi. Wal ujratu joddi ndin wo, wa talfan e perdugol ngol wo biyadihi, haray ɗon hino ka jungo makko. Wa yuqbalu hino jaɓe kadi qawlihi wi'ugol mo, hino jaɓire wi'ugol mo, fi wowlugol makko fi qadri thaman embere coggu ngu, wal ujrati